ko adi kala ma en jettuɓeɗo sukaɓe gindiyankoɓe dariɓe ɓe ngamani hajji salguel ngal gamaji nde yimɓe nde fulɓe mbi neɗɗo o wawa wonde wuuro kono mbo wona jikki wuuro ngo o wawa wonde leñol ombo wawi wonde jikki leñol hajji salguel ngal gamaji ɗiɗo ñalɗi piltotoɗi ciftina yimɓeɓe e golle ɗe gollata hen e tampere nde tampata hen a jarama ko Allah jogui jobdi yo Allah yoɓ ngam aadiyankagal ma yo Allah yoɓ ngam neɗɗagal ma yo Allah yoɓ ngam guindiyankagal ma yo Allah yoɓ a jarama noon